jinnoon balla kam giɗi sabu nde en gummotomi gure on gorko mo kaldum toon debbo tottim ɓernde mum mbeni ɗum ɓerda min jiɗɗodiri sabu Allah ko koppinam da joni noon gila garmi ɗo ha han haydara ala nel ɗum taw faami mbeɗe yinno noon balla kam hay soko 6 000 € walla 4 000 € kam mi waɗana ɗum Rio walla waɗana ɗum versaire limon faami kañum ne meeɗa tiro yaade seeɗa kam mbi kam Amadou honko waɗi seeɗa faami Amadou ayi a yiri yitere ma yimɓe ɓe cikkata ko woni ga ko fof mi weeɓi kalis hoccere ga hen kalis kam waɗaɗo hoccete kam wona yiri guiti maɗa liggey ne weeɓi walla weeɓani ɗi satti wona nde noddanɗa kam ɗo téléphone nde aɗa wiyam yomi nelde mbimami mi ala wona mbiɗa komi welaka wona yiri guiti ma en jiida noon enen ɗiɗi en jiida ha en jiida de ko ɓurdi nde hanat liggo min ligga a yi feere batteɗe galle de Amadou min mi namdakima haydara nde mbinumami ya liggo nde maçon ka caliɗo joni sa ligginon ma wona ma waɗ ko keɓɗa ay accu haala maçon o nani min kalanmami ko bonani faami mataw kam 6 000 € kam seeri portable ma nana sona seeri faami ɓurata kam 50 000 walla 40 000 walla wona 40 000 Amadou an aɗa andi 5 000 no foti Amadou 5 000 kam ɓurata ujunnaje sappo heɗen gay 5 000 ko million ko fayi woni 5 000 €. Euro ko en teddi ko ini teddi million ni teddi wala min kam wiyani million min kay mbimi tan ko weccere komi nder dum kono kam wiyani million maati kam ɓayde ko noon wayi aɗa andi min so lewru mayi hankkadi wonne ke feccere lewru so lewru mayi en waɗi kalis ko watte bloqué e ko heddi ko fate ñamele yen ko ɗum ɗo ko pour gurnam holko ñamden wona inchallah mam ittu hen 200 € mi tottuma nelda sa jaɓini kam bi 200 € mi nelda en yo walla mi waɗa e arsade poche en fof min wona noon mbimami ɗo kay ɗo joni kay ni ko woni ɗo ko tampuɗo tampini kam appelade a faami ɗo joni ɗin balla kam hay soko wecce woda ko neldun ɗum kono wa faɗɗo kam a lewru ma pour non mbiɗa faɗa lewru ma a tagi kalis compte ma sa jaɓino liggade nde garɗa maçon o wona ma nafti yo min kay guila nani mi ar tan yaɗa arta e maçon min mbiɗa andi a gañako ma tolni am sa yiɗi tan mi laawa gaddana kam maçon an maçon foof e pot mbiya kam maçon wona kala an o sellay o maçon wiyam yo liggo salim kadi namɗo kalis ɓe cikata kalis o de ko hoccete yedeni kamni koy joni kam Allez. Allez kay haydara sa yi mi haalani ko jiɗmi haalde ko nder to Qu'est-ce que c'est problème? probléme kay haydara sa yi ko gonɗen nder komi wawa haalde ko jiɗmi haalde ko Aissata nan ɗon faami yero kala ko kallannoɗa kam yero e lawol he timmanta fenade ɓolde guila garɗen yero hey guila garɗen yero haalani fate kalisama an pourquoi C'est quel argent? C'est quel argent? C'est quel argent que tu parlais comme ça, tu le fatigues moi? Yaro, oui. argent nde garɗen Espagne hol jawtinɗoma an yer hol nannuɗon Faras? Quoi tu parles comme ça? Billahi walla yaro mina wawa waknorade parler comme ça ay ni no bahlortoɗa ni hen aɗa ƴeewa wadde mi soulagé beele mbeɗa waɗa découragé mo acca kalis o billahi haysa haali kiriol yoɓat kam kalisam Allah no wawi taw kiriol kalta Allez, argent de Espagne. gasi Les 1 million. Eh. Les 1 million qui se fait passer comme ça.
li 1 million qui se fait passer yaro he ay wax mertinam haal ko muynɗa ko haal pulaar pamodiren an yayi waklade de yero an kala gonɗa mbaɗɗa ɗo goɗɗumɗa ɗo hitande wonta haaldude am hade nden noon wiyeɗam kaali salam seeɗeram kamɓe nangga bon pour argent o j'ai pas encore commencé les boulots si j'ai commencé les boulots j'ai cherché les argent pour boulot oui les boulots j'ai pas commencé les boulots encore min nde mbeɗanmami argent o boulot ala hen verte ala hen rouge ala hen couleur ala hen a nani kalis mbeɗanmami kalis kamɓe tigui mbawɗa yawtude ɗo sa ari ɗo aɗa boulot aɗa werta ɗo henne ko fenade min yero wawa waklataɗa wawa wonde suular ha famani quoi mi siwa dañde liggey an il faut mbaɗa faire comprendre les français do ko France wona le Sénégal a faami mi siwa dañde le travail so mi dañi le travail si je travaille sur la fin du mois j'ai donné le argent an morma an bakliɗo guila suwa dañde travail a waɗi o ba cigarette anani an a yalti pulago ɓooyi an hay kiriol hande o ɓuurma ɓadade pullo kiriol e hoore mum ɓuurma ɓadade pullo yam anani joni pas les insultements eyyi faut pas les insultements komo seltata ɗum oto ƴatto quoi mi ƴattakima de kalmi ko jikkuma par ce que min mo a ɓuranimi doole quoi on ɓuranima doole a ɓuranimi doole a ɓuranimi wawde haare quoi joni noon cikoɗo an aɗa ɓuurimi doole an non mi wi j'ai parlé tout simplement je suis plus fort que de la maison wallahi ko miñamo waɗi bilda so accun gaddonmi 5 ponto jasam kiki jaltini noon wallahi yero tawanno en kalata haala jurko bon sa yiɗen kaala haala jurko mi ardani joguitani c'est pas commencé le travail qu'est ce que tu veux maintenant taraway mi wawa fata ha mbaɗa taraway yero weɗam kala kam c'est pas encore les boulots si j'ai eu les boulots je vais chercher pour ton argent ok on fait comme ça hein yero billahi wallahi barke salatul fati yero mbiyen yahmini ara tawi a yoɓata kam yo kala pullo soɗi yero min yara min ama barke salatul fati mbiyeni yahmi ara joɓa kam yero c'est ça avec les habillages comme ça c'est les habillages après ɗum tawɗum mama men min yaltani goɗɗi goɗɗi wona kam mbaɗi timmi siballah billahi wa rasul ɓuurɗo haɗam yara woto ɓusde kaja faɗam si tu viens ici je vais te battre mbaɗen ni ɗo en mbaɗira kam mbaɗen billahi wa rasul woto yafaɗam Teko, regarde comment il fuit. Pourquoi tu fuis? Les filles, pourquoi? Regardez, non. Et de con quoi. Moi je ne parle pas à l'école. Ciao. Ina ko yara? Ça va? Aɗa selli? Ça va, oui. A jaltude boowal? Oui. Abdou nder tan mbimi mi yakka boowal. An juste ba. An ko rendirma e Amadou? Amadou goto. Amadou goto ko rendirma. Day somi nangimo somi waɗanimo debbo tan yo wiyam yo nawam cee. Amadou somi waɗanimo debbo Amadou alay sago mi waɗamo debbo o fuɗɗi o famni min de quel bois j'ai chauffé. Ko rendirma e Amadou ko ɗum namdimami. Amadou min gari ha Barcelone o laabi dili omo diwa lana ka omo wi omon faye geej nangumo caya makko ba mbimi do sa maayi mi maaya a faami min waɗi mo sauvé ha o yetti Barcelone kono o jogorano yettade Barcelone koye maayo ngo jogorno maayde mbaɗmo mi sauvé hamin jetti ɗum min jetti Barcelone o yeeyi nayi mum o ñamli comme 2 millions a faami nde o ñamli kam 2 millions mbimi somi ƴettimo somi fuddima ligade mami totta kalis ma 2 jours 3 jours Amadou no rewa min 2 millions elle min mi ala hay 10 euros omo fontomi billahi walla somi kasani guel Amadou tan min ni wonata debbo nden Joni kalɗa ko rendinmo rek onon haare moɗon nde fof ko haare kalis ko 2 millions ɗi won probléme oɗa min noon mami tottumo 2 millions ala probléme ala non mami tottumo non laisse Aïssa wona haala ma wona haaju ma
an won ko gojjuɗa goddum Afrique naaɓe nan to nafatma yumma nan nafatma ko mbaɗata galle ko min fonno wadde ɗum an warata ɗum joni noon ko jogorɗa wadde galle ko min mi woppata ɗum aɗa jetta ɗum aɗa toto Amadou bolle puyɗe oɗo o jetta kalis o mo ñaama non j'ai désolé j'ai désolé problème ma ko problème am 2 millions di min mam yobdum ummu Non, jehen non. ni ala ko battaɗo non ay paten galle non ummu jehen nder ummu ali day Amadou somi hirsanimo tan mi anda min wona non so tawi ko ɗum on probléme on régli ar jehen non min mi jaɓata aɗa jetta kalis ma aɗa totte Amadou mi tottatma noon non a tottatamo kalis e joni ar jehen mami tottumo inchallah jehen non Aissata o rowi ni min mi jaɓantama ɗum ɗon aɗa jetta kalis ma aɗa totta Amadou sababu ndeyam anani hay Afrique naaɓe soɓe nani ɗum ni welata kam par ce que ɓe mbiyata min mi ari ɗo ene mboɗo lebte ma mboɗo jetta kalis ma aɗa yoɓa bandiji ete ko bandi pullo kan ko bandi ar jehen paten galle ar ali o sikki kanko min pour min wayumo mbeɗa anda min komi agresseur gonɗon min wawi o famani min komi agresseur so andi no min komi agresseur billahi ko wobbeji piyanmoɓe tan hawa sama e leydi o fama ana wanda kam yen jani Amadou yeyer kam ko affaire bandiyaka yeyer kam kanko ko kesmat mami ƴewto golle maɗe an garɗa fam ndi goɗa woyde keesi mana wambatton tuuɓe koɓe walla mi haalino an min jippotoɓe pour yaadgal hakkude dogdo hakkude bisu terrain jettoɗa taw kadi tampi mbaɗa kono manggalaɗe ñande min kawri tan terrain tan mi ɓuuri tan no ƴakkara ɗo no mbimi koɗa ale sénégal noon wayi hewde gacce ga kam gacce ale sobo par ce que ala temps ligga baɗɗa aɗa selli jam nanta a jaajima machallah dar kadi moɗum machallah En fait, ça fait l'occasion, Baba Amadou Nyandido Namdin comme Holto Jassi Yere. Je ne sais pas Holko Wada. Moi, je suis choquée, Namdom comme pour Wada Jas. Jas? Ouais, on a mis comme toi Jas. Amadou Ahmed Silla, mbata Jas? manam joni an cikkuɗa joni min ɗum mbiɗa rutto hen caggal walla holko kulmi hen Bah, je ne sais pas. ma seppu kay jaasi min namdi jaasi hoɗo yeyete hollami sooda Ah bon, jaram, yetchim. ɗum ɗo aɗa wayno singo molo fuɗni ni kay mbawɗa jibde min a jiɓata kam Amadou an holko mbatta jaasi an mbaɗanmi jaasi ko o mo gardumi yaram anani Yeey. gila min gummi ko min ñamni ɗum kalis a faami gila min gummi sénégal min gari espagne ɗo ɗon paani kalis min weyi ɗum million ngaji am ɗiɗi mi haalnino a haalni woodi gila nden noon mbeɗa rewe mum no waɗami hannde janngo ɓaawo janngo no merdinani a faami ndiɗmi tan ko so tawi o yoɓanimi mi soppa ɗum tan mi sila ɗum ha wonta ket mi waɗa e mbuus mi waɗa poubel ay Amadou eyyi artir haqqille ma an aɗa woni ɗo boni yoni kay ko gonduɗa ko ala kayit hay passeport sénégal ala aɗa ara ƴewya jaasi ay probléme uji banniɗi wonko réglirte ko wona jaasi et puis kala nde jaltinɗa ɗo jaasi ganda ko kasode paaɗa mbimi kala nde yoɓanimi mi yaltan mi soppat ɗum anani kala nde weeɗanimi kalisam momi soppa ɗum a sohlani jaasi aɗa wawi waddude e jomum tawa sohlani jaasi e kañum ɓuurimi to ala ko mbawmi rewde ɗum so wona jaasi ɓuurimi juuɗe juuɗe ɓuurimi juuɗe koye a faami kadi min ko hareji mumen kurfe ngaji ɗin dewɗi ɗin wawaji faami min kam fattanmi sammina junngo woto sammede junngo ngo ko hojje ni foti yama min yogaji am ɗiɗi heɓa ɗon bungo cikkuɗa ɗum no wayi won kono a sohlani jaasi de Amadou yewde e jomum ha pamodiron aneni mi haalnima de wallahi ma kam weeɗ kalisam de tawi kam a yiiɗami soppa ɗum kam daroɗo hen weeɗami kalisam a faami tawi tan a yiiɗami soppa ɗum daro hen mbiya yo tottam kalisam kono Amadou meeɓi daro hen kono ko mbatta jaasi ha jaasi yewtide e jomum ɓerde tottuma ɗum ɗo mum mbaɗanmi jaasi ko jogitade gorko yahata jogitade ɗo onon jatoon ɗo fof koye dasiri kala jahon foti wat jaasi no junngo nan Amadou mi haalninoma an gayna ko mbaɗanta to ko mbaɗanɗa to ko e ga jiida an artir haqqille ma aduna ko aduna tan artir haqqille ma te mi haalnima ñam fof komi jewtan ɗum kono an a nanata fuutankagal ma ngal ko to karnata ɗum artir haqqille ma te no ɗum rewa tan mbeɗa refto
Amadou. Pourquoi les bateaux? Pourquoi les bateaux? Bateau quand même, dans Saura. Pourquoi les bateaux Ici c'est France, hein. C'est pas les bateaux qui marchent ici. Hein. Ici c'est France, bateau qui marque mandat hol. Aïda on jogi taram kan jogi ta. En belda na jogi are souda ma wayna ki mun joganta Saura. Pourquoi? Pourquoi? Pour sécuriser moi. Pourquoi? Tu peux porter ce n'est pas mes amis. Jamais qu'un nati. Jamais quand même nati pour moi. Je dois qu'un ennemi. Femme. Bon, je suis passé parce que je voulais qu'on se discute à propos de l'argent que je voulais doigt. Bon, j'ai discuté avec Aïssa. On s'est parlé. Elle m'a demandé pourquoi je fais les bousculations dans la maison. J'ai dit que voilà, Amadou, j'ai le prêté de l'argent. Les 2 millions. C'est ça le problème. Les 2 millions, entre les 1 million et les 2 millions. Il faut qu'on soit les consensus pour discuter sur le problème argent parce que moi je veux quelque chose dans les argent. C'est les raisons pour lesquelles je suis là, pour discuter à travers les argent que je dois comprendre. Alors ma résiliation. Ahali mer ala pa mer. En tout cas da 1 million de wat ma. Aïssa yo yobam 1 million ngam. Hada no akam yob. Wedi pour en bousculer ko gala ta min manda du. Nani? Ana fama da quoi. Ça idi pa mudira arte ko mun da ko. Hal pula. Voilà. Jinno mi wi dem Aïssa mi jewtide ay nyande mi ngarta ngale han jaltuda. Affaire ko wodi mo soké. Bi mo non awul mo jogini mo 2 millions. 2 millions? 1 million. Ara no. Wala andi ko 1 million jogin mami. Kono bi mo ko 2 millions. Pour yobo 2 millions. So yobi 2 millions. 1 million godo. Min jetat dum parce que min ne mo resoli kalis pour voir je vois les promenades sur le France, les métros, les parbes 18e. Dal min ne fenane. Mi fenan ma dal keba 1 million tan ngara da hen min ya day mere quoi. Non, ma heb 1 million ma. 1 million ngam tan heba. Min ga hesam fenani mi hebal 1 million ngam no. 1 million ngam ko tekel belel. Kebe dan 1 million ngam sabo min yam no ma dum kayal sa. Jon non fenani nde hok nafata mi gagner quoi? Gagner 50 000, je donne 50 000. Ya, min wala tugale dia. Billahi wallahi min wala tugale. Ya min akula dem joddi 50 000 jara même tan bakku dinde mer pour rien. Qu'est-ce que c'est que ça là? Je donne 100 000, il n'y a pas de problème. Wallahi mjabata 100 000 ya. Billahi wallahi mjabata 100 000. Pourquoi? Joni kon ko jida. Ça va wedde 200 000 avec toi pour le dire. Ne me donne pas 200 000. Ne pour pas. Faire ça. Wallahi mi totata mi hen 200 000 min totata 200 000 holko dañan me kaliso. Keba 800 000 ya? Ala 800 000 holko nafra kam. Holko nafra kam. Holko nafra kam. Hajma. Joni je te donne 150 000 ça wawa dum don min goppire non. Awa kam 200 000. 150 000 an sa kebi 1 million fawa hen 150 000 min 800 000 50 dum kay no famni kay 1 million 150 000. Eh. D'accord, on verra. John, non, il faut continuer les bousculations. Les bousculations. Année. Tu viens à la maison, tu me bouscules. Donne-nous les 2 millions, donne-les moi. Jassima, il faut ça va vous faut faire. Non, non, ça pas. Ça pas. Quand année, mine ça pas d'accord. Quand année, na me remise pas. Ala Madrid bada riposter bada ndara dom adoka. Non, non, je ne fais pas les gobés. Je ne fais pas les minbourani minwa. Moi, kono, mi wadira comme. Wa kam anda min wa ma min ma. Non, burandi parce que an d'accord ko sawru e jaasi. Sawru e jaasi wa har. Min ko gobbe ni biir ma mi har. Sadu sawra wa hare sadu jaasa wa har. Min sawru tawru wala. Ka sawru jungo jogoto. Kono gobbe buri yawde.